Bandiraɓe musidɓe tedduɓe bandiraɓe yeɓiyankoɓe Ayaw PD TV jaam Allah waale moon ɗo gonɗon eɗo gonirɗon e nder jogli dunde Baba Adama nde kala on calminama e inde kono kadi on manama e jettode sikki ala en garti e katande jomiraɗo joom baɗe bawɗe baɗowo ko wela eɗo wela ende wela eno welira gam humnude aadi nde tawno fulɓe mbi ko aadi bil aadi salade aadi ɓuuri fittude aadi amen e moɗon ko roɓido jayndeji hono kala subaka arde ɗo hen gam haalande on holko jayndeji leydi Sénégal piniri e on tuma noon ko caggal yittude Allah e julde nabi Muhammadin ya rasulallah sallllahu alayhi wa sallam jetten nene kam e baba jetten onon ɓe ganduɗa ko on yeɓiyankoɓe jooɗiɓe walla mbiyen ni hen saahaji gollotoɓe nangoɓe ƴettoɓe pause gam etade humpitade holko kewi e leydi men Sénégal tawi noon dewɗon ɗum walla dewruɗon ko e roɓiɗo jayndeji Pindi TV on jettewro keeriɗo momin jogui e fewde e moɗon kowona ɗum ko salminde tigui e dendagal jogri windere nde ɓe ganduɗa ene batti hakkille mumen e Ayaw Pindi TV kowona ɗum bandiraɓe musidɓe tedduɓe eɗen goni e talata jeenayyi lewru février hitande ujunaje ɗiɗi e nogas e goho e ñalawma hande o ko ni tigui ne wayno lelgo meɗen sifori to banggue roɓiɗo jayndeji kanƴi kala ɗi garti ko e kabaru goto mo ganduɗa ina jooɗi ɗo tigui ɗeɗo balɗe ha tengti e ñalawma hanki o ɗum ɗon noon ko seppo wulgo jaw yiyaɗo e Dakar jande ɗi noon ne wayno garti hen tawi gonon seppo wonno ko hakkude yimɓe Ousmane Sonko e dadiɓe leydi men Sénégal ɗum ɗon tigui ko toon to galle makko nokku biteɗo cité Keur Gorgui tawate ko ɗo e ɓerde wuuro lamorgo ngo Dakar caggal muɗum ni so en uddi roɓino jayndeji leydi men Sénégal ma en gar e ɗin ɗon seppoji ɗi ganduɗa ɗi jibini fitinaji kono kadi ma en kaal hen hakke tigui no jiruɗen e ko yewti e gonɗon seppo ala no mbatten joni joni o sona natande roɓino men jayndeji gudditirten ko jande l'observateur jande groupe Futurs Médias nde wayno wi ko caggal nde tuuma viol woni tan yande e suka debbo kono kadi e wadde menace de mort kanko Sonko ɓe mbi tan de ko Sonko la case départ manam de ruttima e fuɗo e on tuma noon jande arti e andinden holtan oɗo ñalawma gulɗo jaw no sifori noɓe noddiri ko intifada ɗo tigui e wuuro lamorgo ngo Dakar kowona ɗum ene wayno ɓe garti e ko yewti on ɗon galle mo ganduɗa kay ko dadiɓe ɓe ceertino ɗum e ñalawma hanko kono kadi yimɓe makko kanko Ousmane Sonko mbi ko tati memata jeenayyi e on tuma noon jibini garmi garaji hakkude mabɓe kowona ɗum ɓe gandini en de yimɓe capanɗe nayo e joyo tawi ko yimɓe Ousmane Sonko kañumen jagga tawi ina hen goto nanguiraɗo kañum tigui woni cumɗo woyogo e auto ji ha ni e galleji kowona ɗum ɓe gandini en kadi hono section de recherche o ina wayno de gayni gollal muɗum to banggue gonɗon no losko kowona ɗum jande yillima toon to leegal woni banlieue dakaroise nokku mo ganduɗa ko ɗon tigui Adji Sarr jeeya woni on ɗon masseuse woni on ɓosannoɗo Ousmane Sonko tuumaɗo mbiyen mo tuumi wonde e yani e muɗum e on tuma noon jande andini en ɗin ko guuɗi jajji hol sifa on ɗon sukane tawe e hello jeeɗiɗi e jeetati nde jayde e l'observateur jayde L'As quotidien ina wayno tawti kan haala gon seppo wulgo jaw même ngo ɗo e wuuro lamorgo ngo Dakar ɓe mbide ko caggal nde neɗɗo mabɓe o waɗa convoqué woni on ɗon mo ganduɗa kay ko Ousmane Sonko tuumaɗo yande o suka biteɗo Adji Sarr ɓe kolliti wonde ko ɓen Sonkonaɓe de mbaɗi jeygue manam duppi wuuro lamorgo ngo kala e ɗum ɗon noon ine faamo saabu kay ngal natal ngal ganduɗa ina e jayde L'As quotidien hollirde wonde oɗo auto manam pick-up mo ganduɗa ina lewta jeygue ha laaɓi ceerno kona ɗum ɓe gandini en ko ɓuuri capanɗe nayo neɗɗo pawama junggo e oɗo saaha eɓe ko wite hono garde à vue toon to nokku biteɗo hono sûreté urbaine de Dakar kona ɗum ɓe garti e ko yowiti e limore ko tolni autoji jeeɗiɗi kañumen duppa ene hen auto 4x4 kona ɗum kadi nokku mo ganduɗa ko Prodac ɓe mbi duppama hani e nokkuji ko nokkuji ɗi ganduɗa ko catiɗi galle Ousmane Sonko kala ɓe mbi ko ɓen ɗon seppoɓe de mbaɗi hen jeygue no fewi e on tuma noon hay nokku biteɗo Auchan mo Sacré Cœur daɗani hen kono kadi e galle jagorɗo d' état ministre d' état kono kadi mo ganduɗa o ko directeur de cabinet du président ɓe mbi de foof heelama hani e nokku mo ganduɗa ko Mamour Diallo pama ɗum ko toon to Mbour ɗum ko gam wiide loppeta tati memata jeenayyi neɗɗo mabɓe o hono Ousmane Sonko ne wayno notoyta ko ɓen ɗon no loskoɓe leydi men jayde enquête ne wayno naati dingaral nden arti on ɗon ñalawma gulɗo jaw hakkude yimɓe Ousmane Sonko e dadiɓe leydi men Sénégal ɓe garti hen ko ɓuuri yajde ɓe kolliti wonde yidde police e on ɗon saaha e to adana ɗo wonno ko sarde saka ɓen yimɓe Ousmane Sonko ne wayno waɗɓe moɓodiral mawgal ɗon ɗo nokku makko cité Keur Gorgui kono de ɗum ɗon laati ko fitinaji hakkude mabɓe kamɓe yimɓe Sonkoɓe e dadiɓe leydi men Sénégal ɗum jeeyi sababu noon Dakar wuuli jaw noɓe mbiri e ñalawma hanki o kowona ɗum ɓe mbi
o saha mo kalaten ko wiyete procédure ko wiyete ha joni levé de l'immunité parlementaire manam lefol makko sardiyanke woni kay koye ittede o saha ma fuɗɗo eɗe balɗe paaɗe arde kono wona ɗum kadi ha joni ɓe kolliti wonde procureur de la république woni Serigne Bassirou Gueye ma haal ko ɓoyata gam etade addude hen yiyande muɗum e ko yewti e ɗin fitinaji hani e tuma muya pewɗe on mo ganduɗa ko gardiɗo lande Pastef o jayde quotidien ne wayno kañumne ko image uji manam ko natte ɗe ganduɗa ɗe kay ko certuɗi hollirde wonde Dakar wuli jaw ha tengti toon to cité Keur Gorgui sababu o noon ko yimɓe nangoran ɓe mo ganduɗa ko Ousmane Sonko kañumen de mbi tati memeta jeenayyi ko neɗɗo munen o nde wayno notoyta ko ɓe ganduɗa ɓe ko dadiɓe walla mbiyen ko loskoɓe ɗum ji sababu noon ko pelmodiri kono kadi ko fitnaji mawɗi jiiya ɗo e wuuro lamorgo ngo Dakar ɓe mbi tan noon ne wayno nden ɗon hono ɗin ɗon seppoji de gaddi bonandeji to banggue kaɓirɗe kono kadi yimɓe hewɓe gañimi hen kono kadi yimɓe yonɓe pawama hen juuɗe noɓe mbiri kono ɗum de ɓe kolliti wonde ko yetti e immunité parlementaire makko ɓoyata itte kanko mo ganduɗa ko Ousmane Sonko ɗin ko guudi jaaji e natte muɗum kala ne tawe e hello jeenayyi e nde jayde quotidien le quotidien jayde vox populi e oɗo subaka hannde ene wayno kamne ko hen arti witande ɗum ɗon ko caggal ɓe ganduɗa ko yimɓe Ousmane Sonko ndenti e damal galle makko wiide wonde hay goto mbo ina naata gam ƴettude on mo ganduɗa ko gardiɗo landa Pastef o ɗum je sababu noon mbitande ko yimɓe Sonkoɓe de gaddi kawo manam gaddi jiiɓor kono kadi fitinaji ɗo e wuuro lamorgo ngo Dakar ko yimɓe yonɓe jiiya toon e yesso ɓe ganduɗa ɓe kay ko galle kanko Ousmane Sonko ɗum je sababu noon ɓe jibini toon fitinaji no jayde wiiri kono kadi ɓe garti holtan holko risque manam holko fadi janggo ɓe ganduɗa kay ko yimɓe nangaɓe ko yetti e gonɗon seppo tolniɓe e capanɗe nayo e joyo ɓe mbitan de nokkuji ɗi ganduɗa ɗi ko catiɗi cœur cité Keur Gorgui kono kadi toon to Sacré Cœur hani e VDN foof de otoji kewɗi duppama galleji kewɗi hani e Auchan foof de ne wayno duppama toon noɓe mbiri e oɗo saaha noon ɓe gandini hen wonde won policier goto gañi tawi noon gañimo ko tufere e fiya e hoore makko ummide e dow huɓere no jayde wiiri hen kono de ne wayno gon seppo wona tan Dakar dilli hay toon to Ziguinchor yimɓe ganduɗa ɓe ko ɓattiɓe Ousmane Sonko ene wayno dilli no fewi hani e toon to Louga ɓe duppi galle omo ganduɗa ko Mamour Diallo ɓe mbi de hay ma makko mbo ɓurɗo duuɓi temedere ɗe mbi no tigui e fitande mum ɗe mbi yoɓede hen kono de Allah e yimɓe e hoddiɓe kono kadi dandi on ɗon mamiraɗo ɗin ko guuɗi jaaji ina tawe e hello nayyi ha joyyi e nde jayde Vox Populi jayde e Le Soleil jayde gendire nde ne wayno kañumne andini en ko wiyete hono levé de l'immunité parlementaire mbo Ousmane Sonko ne wayno de o saha hannde gueɗe ɗe kuccanama ɗum ɗon noon ma duuma ko tolni e balɗe jeetati so tawi kay ha joni ɓe jaaɓi ɓe ganduɗa ko woni bureau assemblée nationale wonde oɗon wutte teddugal kanko Ousmane Sonko ene itte on tuma noon so ittama mo huccidiri e ñawoɓeɓe saabu ko ɗum woni ko sali ha ɗo kanko Ousmane Sonko so wiide o notoyta ko ɓeɓe ganduɗa ɓe ko dadiɓe leydi ndi so tawi ngol lefol makko teddugal toon to assemblée nationale ittaka yon tum noon jayde andini en ɗum ɗon di natanama ma duuma ko tolni e yontere woni balɗe e jeetati e jayde libération arti e fanno kono nde ɓuuri yañade oɗo ñalawma hannde ko jangu oɗo immeuble mo ganduɗa ko gonoɗo e mahede toon to nokku biteɗo Hodoba eɗen gandi ɗum ɗon yoɓima ko tolni e pittali yimɓe joyo kono de ɓe mbi ko autorisation to banggue maadi ɗi walla maade on ɗon nokku ha ɗo kalten ɗo yitaka ɗum ɗon noon ko yidde wiide de ne wayno ɓen ɗon gonno koye maade tawi mbaynaki ɗo poɗɗi ɗo rewde on tuma noon oɓe ganduɗa ko patron 3M énergie ne wayno de o heeɗama ɓe mbi kono kadi o accama o hooti e galle makko tawi hay hunde ko ene rewe makko ɓe mbi noon gueɗe ɗe ina wayno ene ɗeɓi hawnade seeɗa saabu kay nokku baɗoni hen ha yooɓi pital yimɓe joya ha ɗo hay goto mo ene fawi junggo e fannu o ɗum woni ko jayde fini dawi nde ɗo jayde witende e libération jayde hono stade nde kewɗen uddirde kala subaka e oɗo subaka hande nde arti e coupe d'Italie demi finale retour ɗum ko hakkude Inter de Milan et Juventus ɓe mbi de ko kamɓe Inter naɓe oɗo saaha hande eɓe kay mbiya tan yoɓe mbatta exploit ɗum ko toon to Juventus hay sono tawi maɓe keɓ omo ganduɗa ko Romelu Lukaku kam e Hakimi omo ganduɗa ko ɓiɗɗo Maroc najo kono haɗata kam eɓe gayni en ɗaminade maɓe jogor joɗade sababu o ko Juventus ina dari e oɗo saaha e natal omo ganduɗa ko Lukaku kam e mbiteɗo Cristiano Ronaldo ina tawe hen IFOA A ɗum ko tournoi qualificatif U17 ɗo e leydi men Sénégal 3e journée toon to Thiès Mauritanie e Sénégal ɓe mbitande ko porodiral to banggue place Gadano e ko yetti on ɗon tournoi ɗin ko guuɗi jaaji e sifaji muɗum kala ene tawe e hello jeenayyi e nde jayde witende stade quotidien ene wayne ko ɗum ɗo woni ko tongude ne kelle Gadane e oɗo subaka hande hono no mbiruɗen nane
e fuɗɗode e hono yewtere meɗen en kaali ma en gar ko ɓuuri yaaji e ko yewti ko e oɗo journée intifada no yoga e jande leydi sénégal guindir ɗum woni journée mo ganduɗa kay ko gulɗo diaw fitinaji kono kadi e pooɗe nduure hakkude dadiɓe leydi men sénégal eɓe ganduɗa ɓe ko yimɓe Ousmane Sonko e on tuma yiyande men e fanno eɗen gandi saaha gonaɗo ko saaha mboros coronavirus ɗum ko goo kono kadi eko yetti e gueɗe fitinaji woni ko sénégal anda e oɗo saaha eɗen gandi leydi men ɓooyi joɗade ene deƴƴi to banggue seppoji baɗi ni hen koko wayri yeede kono de e ñalawma hanki ko ɗo e cité Keur Gorgui hunde wuli diaw kono kadi fitnaji ɗi ganduɗa ɗi koɗi potani wadde kañum woni ko teska holko noon jeeyi on sababu eɗen eto famminde bandiraɓe jeeyi sababu o komo ganduɗa ko Ousmane Sonko eɗen gandi yoga e konnguɗi so tawi leader manam neɗɗo mo ganduɗa ko gardiɗo haali ɗum alay saago yimɓeɓe kañumen ne ndewa ɗin konnguɗi ɓaade woni ene jiiɗi on ɗon walla mbiyen ina katojini yaarude on ɗon ɗin konnguɗi noon ɗi ganduɗa o suuti ɗum ñande dimanche nde hollide wonde woto yimɓe makko jaab manam omo waɗe ko wiyete liquidation to banggue politique manam ina wayno waɗede kala hunde fawede e gueɗe beele omo wasa ha joni jogade ko wiyete ko ambition politique eɗen gandi ɓe ndewino ɗo hen hanki ɓe ganduɗa ɓe kañumen goni ɓen seppoɓe ɓe eɗen nana ɗi konnguɗi wiide wonde hono Karim Wade waɗama noon kono kadi mo ganduɗa ko Khalifa Sall waɗama noon te ɓenni ɓe mbiya omo ganduɗa ko Ousmane Sonko kañumne kadi wattake noon aɓe daara ɗum ɗon noon ko konnguɗi ɗi ganduɗa ɗi wayni ko e neɗɗo mabɓe woni Ousmane Sonko konnguɗi ɗi ganduɗa leader wonko foti haalde poɗɗa ene wayno ko haalde konnguɗi ɗi ganduɗa ɗi ko deeƴoji hakkillaji yimɓe kono kadi wasa wonde konnguɗi gumminoji fitina saabu eɗen gandi konnguɗi ɗi suuti heccanki ko kañum tigui ne wayno tooɓi walla mbiyen tigui ko kañum ha joni ƴiwni eko yetti e dinguire walla mbiyen e nokkuji kewɗi e wuuro lamborgo ngo Dakar ɗum jibini fitnaji ɗi e on tuma noon eɗen eto ha joni erade ɓesgu leydi sénégal saabu eɗen gandi en mbi gonɗen koye saaha covid 19 ɗo rassemblement ji kaɗa kono kadi ɗo sooɓoyoɓo yimɓe ha joni haɗa ɗum ɗon noon so tawi yiyama gueɗe baɗi ni ko hunde ganduɗa nde vraiment ñigatede no fewi kono kadi eɗen ero laamu leydi sénégal haysono tawi koye justice hono famminde yimɓe ɗo gueɗɗe jarata ha tengti hono no wiira omo ganduɗa ko procureur de la république eto famminde yimɓeɓe ganda exactement wona gueɗe ɗe ganduɗa ɗe ne wayno memani l' état memani hono président memani kadi aussi ko ɓatti l' état saabu eɗen gandi ko fati e banggue viol haysono tawi kamɓe ardiɓe sonkoɓe yaɓe kolliti wonde ɗum ɗon foof ko complot manam ko laamu leydi sénégal rewi ɗon gam etade ene wayno ittudemo e dingal dawrugol ngol kono kam eɗen gandi ɓaade woni ko état de droit gonɗen mbiɗa sikki gueɗɗe jaawi no fewi so yimɓeɓe notirade hono ngo noddago ganduɗa ko Ousmane Sonko noddi woni to banggue fitnaji saabu leydi men sénégal ko leydi teddugal eɓe mbiya ko pays de la teranga ɗum ɗon noon mbasen ha joni dultade nden inde keddoɗen eko yewti e ko lawol ngol wi ha ganden holto faya kono so tawi wona notorade ko yewti ko e violence saabu eɗen gandi laamu haɓotako so tawi a uccini habde laamu ene wayno so tawi renaki kala ko aɗa ƴiƴam koto banggue ma wonata eɗen gandi leydi ndi wonko cuholɗen e oɗo saaha ɗo wona e saaha crise mo ganduɗa o koto banggue économique crise mo ganduɗa koto banggue santé woni cellal balli wonko sohla ha heewi e yimɓeɓe wonko sohla ha heewi to banggue état wonko yiiɗa ha heewi to banggue hono gueɗɗe tawi wona fitnaji ɗi ganduɗa ɗi ko hakkude dadiɓe eɓe ganduɗa ɓe ko civil en ɗum noon ko erago batten e subaka hande o yo moni kala artir hakkille muɗum yo moni kala yaaru jaam jaam e fanno yo moni kala heeɗo waɗa confiance ko yewti e laamu leydi sénégal ha tengti eko yewti koye banggue ñawore nde saabu eɗen gandi leydi men sénégal to banggue ñawore ene hokka yeeruji ko wiyete exemple e nder dunde afrique hani e windere nde ɗum ɗon noon eɗen mbawi wiide foof nana e juuɗe ɓe ganduɗa ɓe ko ñawoɓe leydi sénégal heddi noon ko wone gueɗe kadi ɗe ganduɗa ɗe haysono tawi ene tundi hakkille haysono tawi ene ñawi mbiyen ɓerde ɓaade woni leydi meɗen ko leydi lawol gaccen foof e juuɗe lawol musidɓe tedduɓe ko ɗum ɗo wonno ko jiɗɗen ha joni erade ɓesgu leydi sénégal janggo ma en garten ko ɓuuri yaji so allahu lamɗo jaaɓi to banggue hono alarba politique mbiyen mercredi politique e ko yewti e hono gueɗe Ousmane Sonko hono holko jibin ɗeɗo gueɗe hani e tengti hol pooɗe nduure jibinɗo oɗo mbiyen hono mbiyen hol pooɗe nduure manam dewɗo hakkude makko e laamu leydi sénégal kanko garɗo troisiéme e ko yewti e sumgoji ɓennuɗo ɗi inchallahu rabbi ma en garten ko ɓuuri yaji so allahu lamɗo jaaɓi en jetti Mansour Sow alias Thiad to banggue caméra e assistant makko Amadou Touré yeeso haalirde ko musidɗo mon Amadou Moussa Anne ari men ko janggo so allahu lamɗo jaaɓi on jarama.